Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare kadi huccide moɗon oɗo subaka alhamis wiide on tan on jarama jarnude on no fewi e bismade on oɗon gonde bani mon debbo Aissata Ndiaye mi wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma Banimba Aissata Ndiaye jam wale mon yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama e inde on manama e jettoɗe salminde on e weltanade on kono ɗum ko Aissata en natanat roɓiɗo jayndeji kono hande ina wayno ko toɓɓere wotere ɓuuri hen mantinade hayso tawi won jayndeji goɗɗi garti ko heewi kono kam ko fate banggue IPRES ina tawe hen no fewi noon tigui ko faye banggue IPRES to banggal wadɓe retraite to men garende roɓindu jayndeli meɗen kono noon Amadou wadde en guddittu e puɗɗore den e Le Soleil tigi ko jayde gendire jayde nde noon arti oɗo subaka hande kañum fuɗɗori koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko laamu mbangu fayida ha tengti noon to banggue secteur énergétique manam ko fate banggue hono o guirɗe ha e ko wayi hen ɗum ɗon noon hollitam wonde ko Sénégal kam e mawɗo leydi ndi Macky Sall ma kay mawnine ko nonne kadi horme toon to lo cap ɗum ɗon noon jayde wi ko joni joni o tan ko caggal nde o suuɓa woni gorko ɓurɗo mantinade hitande ko fate banggue hono pétrole woni ndelam kuɓam kanko mawɗo leydi ndi noon mawo kay lomto goto e ganduɗa ko gonnoɗo walla mbiyen gonɗo secrétaire général ko wiyete LOPEP woni ardiɓe ko fate banggue pétrole Afrique o wiyete ko Mohamed Sanoussi Barkindo ko ɓiɗɗo Nigéria najo ɗum ɗon noon ko kanko Macky Sall tan joni joni o lomtotomo e on ɗon fonno kono ɗum ko noon jayde holliti wonde en holliri tan Sénégal woni ko e lawol pewgol jayde Le Quotidien nden ɗon jayde kañum ari koko yewti ko e banggue dawrugol no jirɗon ni e hello maggo arwanigo koko yewti ko en lomto tigui par ko wiyete ha joni happu woni par intérim hono secrétaire général parti socialiste o mo ganduɗa noon ko biteɗo Aminata Mbengue Ndiaye joni joni o kañum tan awta yo lomto ko yewti en hono mbiyen biteɗo yaraha mum Ousmane Tanor Dieng e on ɗon landa ene tawe e page 10 e jayde witende quotidien Le Quotidien Tribune nden jayde ari koko ɓuuri mantinade jayndeji leydi Sénégal hande woni ko fate banggue hono l'IPRES no mbinɗen ni biteɗo Cheikh Gueye kañum tan joni joni o suuɓa yo won directeur général tawi noon ko par intérim ko yetti on ɗon fannu ɗum saabi noon jayde wi joni joni o gunɗon gomo witego IPRES ne wayno tan joni joni ne wayno waɗi conservé ko fate banggue indépendance muɗum manam ɓe kepti walla mbiyen ɓe jokkima tan e ha joni ko fate banggue jeytare mabɓe nde ɓe gonno e kala e saaha biteɗo hono Mademba Seck kañum joni joni o holliti ene wayno ala ko woni haaju mabɓe e hammu mabɓe tan so wona jokkude ko fate banggue taɓal ngal IPRES woni e yabɓude e kala saaha Dakar Times nden jayde ko hen tigui arti nde wi ko Cheikh Gueye caggal nde noma woni suba secrétaire général ko yewti e l'IPRES ɗum ɗon noon mo ganduɗa ko biteɗo Racine Sy joni joni o heeɓi tan ko yinno ko woni jayde wi o waɗi réussi hono puccu makko Walf Quotidien nden jayde ne wayno hayso tawi ne arti ko yewti IPRES kono tan ko dossier tigui jaaƴi e ko yewti on ɗon fannu ko noonne kadi e grâce dokkaɗo biteɗo hono Wuri Diallo ɗum saabi noon jayde wi oɗo saaha tan ko kanko mawɗo leydi ndi omo woni tan e hakkude jumri ko noonne kadi e sikki sakka ɗum woni ko jayde wi ne tawe e page 2 e jayde witende Walf Quotidien Le Quotidien L'As ari koko yewti ko e réunion woni tan batu mo ganduɗa ngu ko terɗe APR jogori tan joni joni o rentude ɗum saabi noon jayde nde wi oɗo saaha beele tan wona damal udditi ni hono 3e mandat wonande mawɗo leydi ndi hono Macky Sall beele wona ɗum ɓe goni e miijade ko namdal nde jayde L'As dawri e oɗo subaka hande Les Échos nden jayde ne wayno ari koko yewti ko e hono mbiyen société 3D Dakar Dem Dikk ɗum ɗon noon hollitam wonde ko lergol kay yoɓede ɓe ganduɗa ko golloɓe toon ɓe ɗum saabi noon o saaha hollitama wonde kay ko climat social o ina ɗeeɓi addude tigui ganuma toon ɗum saabi noon jayde wi beele société on ɗon wonani tan e danger manam beele wonani tan e saɗede oɗo saaha kono ɗum ko noon kanko secrétaire o ene miija wonde beele wona tan ko fate banggue
terre e do terde godde o saha woni tan ko saabi tigi hono lelgol jobdi ndin don kono tan kanko Moussa Diop o arti hen hello yango ina tawe e nder den don jayde kono ne kadi ko tawete e nder jayde wiitende les échos ina wayno ko sube demo ko yuti ko e kanko Aminata Mbengue Ndiaye ngam wonde mo tigi hono kolado kubal landa socialiste hultama wonde ko tengti kono ne kadi kala socialiste en tan joni jono kanyemen mbadi bloc manam tan mbadi mobondiral caggal on don debbo jayde rewmi quotidien kanyum ari ko yewiti ko e ko jagori kewde jango ton to assemblée nationale ko fati bangi dental wala mbiyen ko wite joni jono hono réunion plénière wala mbiyen tan ko fati bangi wejo hono en huis clos hulitama wonde ni ina wayno ko fati bangi hono affaire 94 milliards de Ousmane Sonko tumno Mamour Diallo dum sabi non jayde wi o on sahande député din jodi ina mbado gondon réunion ko e on saha wonbe e mouvement wala mbiyen elanda Pastef kanyumen tubi joni jono ina wayno o wadde seppo mantiningo e boli Dakar wonata ko jango aljuma jayde coftal balli stade den don jayde Aissata ari ko Sénégal fadi kala kono ne kadi ko yidbi football kala padi o do sa sabu ko choc inter mbiyen continental sabu kay mbiyen ko ha joni be mbi ko choc 5 étoiles don non ko ha joni perbondire kode tigi to bange coftal balli hakkunde dowla Brésil e leydi men Sénégal ko sanga 12h e o do nyalawma hande tawi ko GMT match o wadata ko ton to Singapour match ci hilagal sabi non jayde wadi photo Kalidou Koulibaly kono ne kadi e Marquinhos e mo ganda ko Sadio Mané wondude e Neymar kono tan jayde e Idrissa Gana Gueye jayde non ne wona darima tigi e Neymar sabu de wi odo match hande wonata match temodindo woni ko wite sanche match wonande kanko étoile mbo FC wala mbiyen mbo Paris Saint-Germain hono Neymar Aliou Cissé non suuti hen ko ngude wiide makko odo match kay ne wayno be batta doole mabbe e peeje mabbe e peccere mabbe kala bele be bawa folde e ngal don potital suñu land ko den jayde guddirten e odo subaka hande lit Nicolas e odo saha ina lelo hoyde kono ne kadi ina jodo mijo so yubbinde combat royal woni tan combat mo ganda o ko combat hakkunde Ama Baldé e Modulo odo saha kay wiide jayde o mono wadattabe mawde ngam tan darnude on don combat royal Aissatou Ndiaye gasi halabi e kay Amadou gasi halabi cer wadde non Sénégal match mum ko match amical kono match baddo fayida tigi ko boyata hay seeda ko sanga 12h inchallah non tigi so waktuji sappo e didi yoni kon den bawaton yebde match o dum non Amadou hande gede rendo le mbien fait divers hande non ari ko walla mbien ko toto Mbour dum don non koko ganda ina hawni odo biddo debbo mo ganduda yette nangi gel do cukolel e wiide yimbe be fi dum piggal ganda ne wawi wiede ko piggal baral sabu cukolel ganda duubi joy tan dañi Amadou so fiyama ha jungo mum heli hore ndi heli bandu fo wadi taje be mbi kadi caggal mudum keciki koko suma dum non bamum cukolel gel Amadou ari tan ko yeddi wi cukolel gel wi ko wadanno ko football yani o jodi makadi ha o yi hore cukolel gel ni buuta o addidal haaluji Amadou de ganda sa hedi modum mandu wana haalaluji daridi donc firtima raw on ko wadde défendre jom suudu makko so tayen paami kono kameren gandi ko hunde ganda den way wari fof yodani sabu no cukolel gel wayni kadi ha o saha no wayno biyen lawol nan hen fawi jungo mudum sabu en gandi on debbo nan o wada ko wiete garde à vue ene jogori kadi ñaawere ñen sappo jeete lewru ndu donc sa yi la haala ka yittima do tan ina wayna Aissata hunde wonno way kadi ko tuuma e on don debbo ko hunde fonde wonde sabu ko hunde teskande kala saha so tawi yummiraado are galle Allah wadi resama hen jibini hen e on tuma dewgal haadi don yehi so goddo ari heewi wadde sukabe non en heewi rewde sukabe non ko wiete waddo men ciblé kala saha ko piri kala saha ko gede de gandare jodan teskere en wada be non sukabe dum don kadi so wiyama wayama ni walla fiyama ha wayni Aissata ne wayno fotani yeddede kadi baawiraado aussi fotani wadde défendre baade woni ko hunde wonde non ti tay Amadou cukalel gangel wadde vacances ene weli muñande sabu ko cukalel ganda ari tan ko wadde vacances gale bamum wondi ko yummum ngel ne weli muñande kala jikku mo jogi woppo ha rottito e jignaado mudum mataw ma waaw ittude dum walla
kalda e jignaɗo mum saka noon debbo mo ganda aɗa woni jibindo aɗa woni kadi cowiɗo kanko tumaɗo o ko koriɗo oɗo saaha ɗo joni gorko makko noon wi ko kanko korogol makko musat no woni to cowiɗo ni reedu makko musat wadde noon yette yoɓe goppita debbo saabu wona e muɗum hawnima dal awɗo waɗi ko hawni mi sikki ko ɗum tan sa yi omo defannomo tan ko ɗum ɗon ko wondemo koriɗo nde no mbiɗa ni machallah ɗum ɗon kadi bon ene wawi wonde kono kadi hatta so lawol rewene oɗo tan yo acci rewne lawol saabu kanko mo cuurel nguel o fingel ne kayumne ene gasa tawi pigal ngal ne wawi rewde ɗon saabo gueɗe mum kewɗe to banggue tampin ɗum ɗaade ko duuɓi joyi tan jogui ɓandu tiiɗani kadi ko ƴiye baggue jogui ɗum ɗon wona hunde yo ndeysat Allah jarama on jarama bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah dandu ene bone danda hen julɗo foof Ndeye Fatouma Sally hedno e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa an kuccodirno ɗon on jarama